watte hila kore ono sikko don feti ne jama fo ka réseaux sociaux do konno kon jiwndo bobum wawirta natude nder coffre fort goddo wujjama an a militaire jo madu an asuka mardo 40 ma 35 ans parce que souvent kono yidi kelagol koy jiwo markoy 18 ans 17 ans 15 ans kono be ki kalabe marube 45 ans 35 ans suusi kelagol koy jiwo koy 18 ans hara don hekkirbe duubi sappo joy ma do hekkirbe 20 ans kono stun suusi wadde dum sikun juundo waawi wujjude kamaru militaire parce que kambe be sustahide jiwo laba koy arabe imiki kishambe iwtiri ba makoy wa cikulede si tay kun juundo waawi wujjude $15,000 e der coffre fort goddo e der auto madum e der compte makko bancaire ma e der compte ni Orange Money makko ara jiwnkun min do mi ala ko mi wola do parce que ko onon woni jokkude ko jiwo minero jiwo togosoy jiwnkun ko kankun tum biro makko jogiti ko kanko enen togoso makko wondi Conakry konno kun jiwndo wawi taw jirri ma ngane groru fi moro ajunna de poste de responsabilité e da gollude konno kun jiwndo wawi tayada wujjama an $15,000 on to din $15,000 yima konno weltindora 15 ka an innata kun jiw yon wadudo haray ko boni etta on $15,000 ma jonna kun jiw nu gasa ko dum prometram sa prometi do hande jiw 150 millions hayso ko buumido hayso ko bido usazijo hande sa prometi do jiw ko lagene satti do 150 millions frangine $15,000 ada siko do jabata wali donc boni fino hindora dimbuni ko $15,000 junda kun jiw nandi fiyo wadu ko boni jiw ko hendo din $15,000 je wadana mande wotere madu ronka madu astaghfirullah yafode mi wole on parce que mi andi di kamaji Conakry do ka biroji Conakry do be ka biroji rentude onon bandirabe rentude onon nenirabe jogitibe sifa be jiwbe lababe do jogitibe sifa be bandirabe amen ko do souvent me wolata minna ko don info politique mais inna urgent wattane hila bandirabe mede ben ka biroji kalum wattane hila bandirabe men no nabede di biroji Conakry do di an wanda itri mudum woni kala mantina hande jogiti do biro hande nder Conakry no fandi do o yalta ko makko ara ko biro makko o ronkana bude kelira makko ma ona ronkana bude jiwo koy jiwo la bako ka biroji mabbe ara kadi ko jombube wobbe no mari bibbe tato ma bibbe nayo mais yonatabe ara ko mabe ara be yana ko jiwo ko 18 ans be na ko koy don welatabe kunjiw silabi sikunjiw hara ko ngulbinaga ku yewti gonga billa ata ko be promettre mo jiw kum fi ko boni on say be prometta mo dimbudi $15,000 $15,000 dum ko 150 millions frangine on jiw do no wa wuttude coffre fort goddo e der bureau madu e der suudu madu e der auto ku hujja dum madu surtout ko e der compte Orange Money ku jiw hujja 150 millions kun détourna dum non kun jodo Conakry do kun jiw ku nganda do hay fus kun jiw mineru ndo wonku jangude école wonku seppude ya école kako kat wal wono ya demu école kako velo wono ya demu école kako mutu wono ya demu ka école hay so ya haydo num hay kala ko ya to wado go video makko hara o seppa yoni mi anda ko jiwmo ya wuri so e wuri e jallo mais vraiment jiw kundo gimi gilami fu de video makko ka réseau mi yali mo hande kanko piji pankareji gonto mi yamo do wara undo makko no yadde messe wattene ila souvent yimbe buyno hande no Conakry ro si be yibe promete kala wono jiwum kun won ko to de anata kun safi arabe susani ko vrai arabe visa ni ko arabe fala dum promete la jetto ko village mabbe o ka ko fiyo be jokondre ko yim mais ko salo sa prometi do hande goddo Conakry ko satte do 150 millions $15,000 yo jokondir ada siko don jokondirta parce que jiwo ko dara be nanon o tanga ngon na mi fija seda sifa dim pijarta ko hakkile mabbe be naba be bandirabe min kabiroji ala wonbe bondude dile dayati be militaire ala hande wonbe bondude dile dayati o gouvernement sinaado be douano jeddude sariaji disposition ji simen yi jiwo ka biro sitena golle addimo madu tena programme ko tawata ko doade wallede fi mudu addimo do on yiye mais don no hoore nen ko bande kala ko ala hoore yata lagine fudore Mamadi Doumbouya ko don sikude me nganda kelirawo makko kanko mo mali emberam akke wolu gollo pije gonno kare entu inventu gol pije ore ko jew inna do $15,000 vraiment mi jutude ko watton ko andite ko bandirawo goddo ni o ko biddo goddo ni nena makko ande no maapi do ni ha ala ay nyaamude biddo makko bajjon
nena makko no mapi don ya ala haydu mande do suti nen to goso makko bay wumpiti ke jinko nangamo seeda o yana ake em vandugol pijoro be bandirabe men reno de kabiroji reno de moƴƴa kabiroji ko info politique ni reno de moƴƴa kabiroji reno de moƴƴa bandirabe onon be won be wadde koy vidéo lumino ama réseaux sociaux reno de moƴƴa kabiroje hibe traite de onon tigiri ko hido ngande hakkunde men enen hiden andidiri acce natole di biroji ananda sikuda nyamane hande wondo e gouvernement ma wondo golde ka militaire ka compagnie ji mabbe ronka ma wadde goddum ko soit sa nyami bur mabbe din be wada ko be maadum be nangama be kidnapama goddo no watti teni no yaade ko no nangi élève jo sa dum ko interdisam loi international ta nango élève jo simo yaade kay école makko hay ko crime wadi mais be ara do vi ke be yara do be riposta do piji be inna do kambe jinko no détourne $15,000 mo wujjiro nder coffre forma e nder Orange Money kum minerum do ko non promettan ton koy jiwtugo so do mbudi fiyo jokkolere makko parce que jinko ko staru en jinko ko siva moƴƴa ka Facebook ko mar plus 200,000 et quelques abonnés koy jew ko la plupart be visa ni koy tum be dabba ton numéro makko be winda ay commentaire ji ta be susta e connectade don handi ko worbe joli iwtude baaw koy jew kun jum don handi ko worbe joli iwtude baaw kun joni akkemo ton wulbimo de akkemo o wola na wara makko ko honnu wadi haadi $15,000 ji ara on feetinari jinko o wola $15,000 ko no de gedir menen procureur maɗum ndo menen gandi déjà ɗum exista hande kala gere parce que suudu ñawitirin ko si tawi ɗum intérêt mana toon sina ɗum a heɓata hay fus